Hop, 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 hop. Ha? Mamar kon nde fansiji mum ni mbay wulde. Da, pop, pop. Min de jooni mi anndaa min kam min jooni mbaɗami quoi. Ɓe ƴetti kam tan ko haa leppumi cep, cep, cep. Fansiji Mama Hardcore. Te surtout fansiji makko bannooji ɓe vidéo ɗe. Kamɓe coofi lamde yo. Koye Mama Hardcore soofi fansiji. Ƴeew billahi mboɗo hawra ɗo e jeeseeje, joomum en mbanni vidéo jeeseeje ɗe ngannduɗaa nani. Cikira ni ɓeeɗo ko koye nder maayo jaggono hakke lebbi jeeɗiɗi taw koye nder maayo jaggo. Jeeseeje hay gooto faamata. Ɓe mbaɗa tenteeje, ɓe mbaɗa kuldeeje, ɓe mbaɗa ñiiƴeeje, lam cikira ni ko ñiiƴeeje ngabu. Ɓe mbaɗa façon, ƴeew, façon jeeseeje ɗeppeeje, lam cikira ni ko, wo, po, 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 po. He, jeeseeje tan ɗeppiɗɗe tan cikira ni ko baafal wonɗo. Barkel anndata to woni yeeso, anndata to woni caggal. Ƴeew mi yii façon jeesal fof mbiya mi hawri subaka jam, subaka farɓi. Subaka jam, subaka jam, subaka jam ko wona subaka. Fansiji Mama Hardcore ɗi njiimi ɗo ɗi, ɗe jeeseeje. Omo jogii kam fansiji kam ƴoƴɓe, faamɓe. Ɓen kam ene nganndi mi bonnirtaani, mi ngonmi tan koye waɗde affaire o coow. Bele kadi e wasta hol yejjinnooɓe Mama Hardcore kadi ngarta. Kadi Mama Hardcore kadi nana e projet. Mama Hardcore koye projet woni. Voilà. Yo Allah wallu projet o timmo. Kono Mama Hardcore nde jogii fansiji ndam nde jom ndaw coofi. Ha? Koni ɓe fansi, ƴeew jeeseeje e ley saralla, e ley saralla. Nangi kam ɗo tan, ƴetto kam tan, ne mbaɗa mi bacce tan, ƴetto tan. Yeeram boni, Mama Hardcore aɗa jogii fansiji puuyɗi. Ko aɗa jogii fansiji puuyɗi. Wo pop, an kay wona meeɗa damma nde ƴettaade yummiraaɓe, baabiraaɓe. So njiimi yimɓe rapporaaji njaabata ko Mama Hardcore, wona question hulde mo, ɓe kulaani mo. Ko ƴettooje yummiraaɓe ɗen ngoni mbelaani quoi, ƴettooje yummiraaɓe e baabiraaɓe.